In the name of the Direct Aid staff members, I would like to thank and all the Gambians and telling them celebrating with them the Tubaski, telling them happy Tubaski. Alhamdulillah, this year we are going to share more than 200 cows between our 4 centers, inshallah. As you see here, such a Borofu center, alhamdulillah, we are going to distribute more than 20 cows between our staff members than our neighbors. It is very good opportunity to thank and to say to all the Gambians happy Tubaski. Thank you, barakallahu fikum wa jazakumullah ahsana wa khairan. Man Khadijatu Sagna. Sané daje nañ fi yow tamit am nga ngëriñ si Direct Aid li ñoo ndimbal bi naka ngi seen ndimbal bi. Ndimbal bi lu baax la maa ngi leen di gërëm di leen sant yal na leen yàlla yàggal fii nii yàlla may leen fan bu gudd ak wér gu yaram. ndimbal bi dina la dimbale bu baax yaa sa njaboot bi. waaw dina ma dimbale bu baax maa ngi kontaan naa torop. at bu nekk dang fi de ñëw. déedéet bii mooy first time. wowluno kono joni noon o yii gonga ko ɗum fewndi ɓa hino nde o nayɗi o wino ɗin goɗɗi ɗin hirsama ɗo no senniteɗo hono yituɗa ñalande. alhamdulillah wonmo yettata Allah mawde no feewi hannde kala mo gandantuma hoore ma ko a jullo wonanima weltare mawde caggal nde ɗi nayi ɗi gandantuma hoore ma danaka 14 fof hirsama warama wonande miskinoɓe ɓe he julɓe ɓe ɗum ko yettata Allah mawde mbiɗen jetta Direct Aid e kala mo gandantuma hoore ma kadi junngo ma nahe ɗum ɗo inchallah. hande o yi jama ɗo ko nayi jelu hirsuɗo hande ka campo Burfuɗo hande ko Burfuɗo min hirsiɗo nayi 14 ko ɗum woni ko hirsaɗo ɗum woni yettara Allah mawde on jii yimɓe no ɗuuɗi goto fof no welti na yakore kadi sehi kadi hirade mum ne ma wel surtout ma jallonaɓeɓe. so ko ɗum ɗo woni waɗi e campuji mon ɗi fof eyyi campuji amen ɗi fof ko noon saabu minen ɗo ko nayi noga min heeɓi kono ɗiyeɗa min heeɓiɗi outside kono nayi 14 ɗi ko ɗo ɗi hirsa te campuji goɗɗi ɗi kadi campo kamɓe ko nayi noga heeɓi ɓenne kadi kono min waɗirani kamɓe noon ɓe waɗirta eyyi ɗum woni yettara Allah mawde onon ne mbiɗen mon jarna mbiɗen mon yetta. I am Lamin Nyasi, in charge traffic Brusubi. I invite the Brusubi traffic and the PIU as well. We are here to receive meat from this aid, and then we thank them for helping the traffic and the other sister forces. We are all assembled here to receive their meat. Thank you very much, Direct Aid. Yes, annually they normally give us meat, especially the police and the intervention. Thank you very much. I wish them good luck. Konton na menu nata jang, e nata subota Direct Aid bulu. Subuta dung akake sango sanne, e ka ninsol fa, e ka molu makoy, meni alon koy bulo me kobeng. Mbe duale, shimani ngata kendi ala ka Gambia makoy menna. Mochumo polisolu, meni mbo traffic, aning PIU nkolo. Nge tentu nge jai. Ntela min Nyasi lebe diamu kang, membe me in charge traffic la Bursubi aning PIU toyala alhamdulillah rabbil alamin nganna subo sotole ala baraka Direct Aid min ko Hamad Jombitem ala jonka de ari do ko ngarda do addima do hande do dal ko mbiyata ko dal ko pour kulle affaire tabaski o andi do hitane fof be okkira do tew tabaski so ko on tew dal ko on garmi pour min mi laare mi waden arsiki am dal bido andi nak dal mun ko Burfuɗo mi gonmi so mi wowi arde na kala hitane mi wowi arde so be okkira ticket aji hikka kadi mi heɓi ticket mbi mi accumi ya Burfuɗo school to mi darata ko ɗum waɗata hen arsigam ko ɗum keɓan mi tewmo ɓe gaddi o kono hatta joni Allah kanko jogi yo Allah ɓeydu ɗum yara yesso yimɓe ɓene Allah ko ɓe mbawa muñ ha ɓe mbawa nangodirde mbawa wonde neɗɗo goto fi sabilillah barke Allah subhanahu wa taala min noon min ko Hamad Jombitemi kono o programme dal mbiɗa waɗimo support no bete wona seeɗa ɓay koɓe mbatta ɗo koɓe balla yimɓe kewɓe gandama ɓe ngala doole eyyi ɗo ko hay joguiɓe eɓe nafitoro hen saka ɓe gandama ɓe jogaki kono Allah de ko jogui yo Allah ɓeydu ha yesso onon fayin fulɓe tibi kalɗo mbawɗon won ko min Hamad Diop mbiɗo salmina kala pulloɗo wawi won e kala daaro dal fulago tibi dal mi salmini mono bete wona seeɗa machallah Allah kanko jogui Allah naɓir ɗum yesso no bete wona seeɗa machallah jara musidɗo no witeɗa ko Bilali Camara mi wiyete Bilali kadi arama ɗo tawede ko ɗum addima ɗo hande ko woylan adduɗo konde ko jaati jam mi jogui ɗo kamɓe woni hoore nde kamɓe nonde ko tutut kamɓe neldata adda amin addana ticket mi wawa arde ɗum ɗo min kam mi tawde ɗum ɗo ticketaji fi hon ɗum fi ballal julɓe ɓe eyyi ko sabu ɗum addina ɗo ko ɗum waɗi ha Allah waɗi on ticket kadi te ayni hande yaade tawi affaire on ɗo kañum kanda humpito ko honno kadi woniri ballal fijuɓe ko fi ballal fi tabaski on nayi ɗin ka ko hon so innama julɓe ɗo kandude hay ko fof
a faami ballal kanga arde ko mina yimɓe ɓe ɗina o ndiyan koɗo ari hokka ngisamba koye mbamba ɓuuɓu on faami ko ballal wiyama so wiyama ballal ɗum ɗo gandude hawre ko tabaski wiyete kono yallah waɗa te ko bawgal mum ɓeyda affaire o hara onon kadi mi hiwri ko on TV honto de taw filɓe TV surtout ko fulɓe TV ɗum wona fulɓe ko TV meɗen enen fof. My name is Malan Balde. I am speaking on behalf of the Burfoot Center staff. They are also benefiting from the 20 cows that have been slaughtered in Burfoot here. And this is indeed a great pleasure, and also it's a very happy moment for all of us. As you can see, all of them are happy to come and pick their packages, and which also will serve a long way in order also to help them those who are also unable to slaughter for the Tobaski. This is indeed a great plus, and we are very pleased with Direct Aid. Thank you very much for that. So it is not all also institutions that give also to their staff. So such like Direct Aid are given to their staff. It is definitely a great opportunity for all of us. Thank you very much. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillah rabbil alamin. Ala tenturen kola mekila jaila sallallahu alaihi wasallam. Sawo sang aka mbalu fonka futa bi nyoluma. Yo staffol be to yala mbe Direct Aid be kontonna mbe tentula kabo sumeti kata fo ala dimbalu aningala staffol be fo ala sanyi nemo futera ala yeso arjana la nyin ala ma siyala sawo sang ala ma min kana ka siya nyinanti staffol be to yala mbe tentula mbe jayila mba fole ya baraka bake atol fana ala baraka la kata ku nyimal mashallah banna nata mina dron wala mu sawo sang ikale yam faminke kandi so fajane sawo sang staffol kasoto hanni staffol nte fana mobe kasoto so nata wala nyinam fana staffol to yala mbe tentula mbe jayila bake sugonyin aben nafala le adunga ben signol nafala abuka dan tol dam mato barum fana ka din signol lela men yalan ko ni be ka do madin soto je nka seo na dimbal ka seo o kamala mbe tentula mbe jayila ba nde Dawda Dramé ngaje ko benda jang jing demar beto mi yalon ko Direct Aid kake sango sang ye mune so be mum fola nyin ko alhamdulillah rabbil alamin contenta bake Direct Aid ndol fana meta jedo mondi during 2012 first time fong e ka lewna di molla sa jiol o ke bar kolla falum kol yala Kenya so nata jawto say nte sa jiol dino la momola e bar sa insini so sanon kal dengal kontanta bake la do kunyo yala anila nimban na salol sita sunkar salol sita kamul mako nyami alhamdulillah be ala dan na fala si jow barajala ala si ake mijo bulbaka dama bantaran kolbe mako e kan e ka mako le yawonto nin banna salol sita nin sunkaro fana sita e kam mako e tudol ni manol to oto mbadin gambenol fana ni alon koy bulo nin fen kanyanta at least e fana e foarol jibe e tembu dol bake kan alhamdulillah bari dol faransi wol yaka wala gaminol makoy kanatu arabول دم ولانين تبابول ها بالعالمين أصالة عن نفسي ونيابة عن الإخوة العاملين بمكتب غامبيا جمعية العون المباشر يسرنا في هذا اليوم المبارك أن نشارك الفرحة العيد المبارك عيد الأضحى مع الإخوة الغامبيين هنا في دولة غامبيا وقد رصد الجمعية في هذا اليوم المبارك ما يزيد عن 200 بقرة موزعة على المراكز الأربعة كما يسرنا كذلك نيابة عن نفسي وأصالة عن كل الإخوة العاملين هنا بمركز برفوت أن نتقاسم معهم فرحة العيد بتوزيع أكثر من 20 بقرة على الموظفين وعلى الجيران فالحمد لله رب العالمين وشكرا لكم وبارك الله فيكم إن شاء الله عز وجل.